Suratun Naba. Surawol capanɗe jeeɗiɗi e jeetataɓol ha Qur'anu. Ayaje magol capanɗe 4. Inde magol ho'ama ibgue aya ɗiɗaɓa. Ngol ɗo tabbitina andu heferɓe tammi yeccego lural maɓɓe e jokkirgol maɓɓe. Ngol ɗo siftinira yake takle goɗɗe e mboɗengaji jawmirawo. Hujja dow dargal tammi darago. Ngol ɗo tindina yoga yangadaji heferɓe nyalde nden e wodgo mbarjari nuɗɗinɓe. Suratun Naba. Annaba habaru. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Dow ɗume ɓe ƴamotirta? Dow habaru manguna. Ngungu hamɓe ɓe luruɓe ha maagu. Nanon fi sese ɓe andan. Hoti nanon fi sese ɓe andan. Yelika min gaɗayi leddi weƴƴittona e koseje tiggirle. Emin takri on none ɗiɗi. Emin gaɗi ɗoygol moɗon fofturu. Emin gaɗi jemma ɓornuce. Emin gaɗi nyaloma wurdude. Emin mahi dow moɗon jeeɗiɗi caatuɗi. Emin gaɗi yaynirde huɓɓore. Emin jippini ndiyam ndufojam ibgue ɓooseteɗi. Ngam min burtinira wabbere be majam e futgo e gese nyikkotirɗe. Andu nyalde senduki nde laatake nde waɗanande wakkati. Nyalde nder luwal fuufete. Nden on ngarira mooɓe e asama omtama. Nden ka laati dammuɗe e koseje ndillinama. Nden ɗe laati faayaalo. Andu jahannama laatake nyukkinange. Ɗum wartirde ƴaggiɓe. Ɓe jooɗotoɓe nder maage kitaale. Ɓe meɗata peewol nder maage e na njaram. Koyna ngayuɗam e mborwordi. Warjaki pottanohi. Andu hamɓe ɓe laatake ɓe tammatako korosuye. E ɓe pewni ayaje amin fewnuki. E kala hunde fu min ketiri nde winduki. Nden meɗe nden min ɓeddanta on koyna yangada. Andu tinorde wodani huloɓe. Gese e inaboje e iwayɓe walderu en e sandode hewnde. Ɓe nanata fululu nder muɗum e na fewnuki. Warjaki ibgue jawma dokkal ke'owal. Jawmu asamaji e leddi e ko woni hakkunde maaji. Enɗowo. Ɓe marata wolinde ibgue e maako. Nyalde yonki daroto e mala'ika en ɓe safuwol. Ɓe mbolwata koynamo enɗo dunganimo. E o wi fandare. Ndeya toon maɗa nde nyalde gonga. Nden mo muuyi o jogitake wartirde faago e jawmiko.
no minin min baggini on yangada ɓadiika. Nyalde neɗɗo rarata ko juuɗe maako ɗiɗi kandini e kefeero wi'ata taweno yam mi laatake mbulmbuldi. Ɓornuce ngotum muɗum ɗo wi'e ɓornungal. Min ngaɗi jemma ɓornuce. Min ngaɗi jemma ɗo wirnira on be nyibre muɗum ba ɓornuce. Wurdude wakkati ɗaɓɓutugo ko wurdete. Yaynirde ko yaynata. Ɓooseteeɗi nyoƴƴeteeɗi. Ko nufirte be ɓooseteeɗi haa ɗo ɗum duule doonduɗe toɓo. Nyikkootirɗe ɗe lise leɗɗe muɗum cukkuɗe naatootirɗe. Faayaalo ko goɗɗo ewata ba ndiyam haa daayɗum yaake gulɗum ɗuuɗata nyaloomay to goɗɗo yotti nokkuure man tawata ko ɗume. Ƴaggiiɓe ƴattuɓe keerol. Pottanoohi ki pottani kuuɗe maɓɓe. Koroosuye hiisireego dow kuuɗe. Tinorde nokkuure yeleteeɗum heɓete. Iwayɓe ɓikkoy rooɓe daro'en ɗi'en ɓe worɓe meeɗaayi meemugo ɗum. Waaldeeru en fota duuɓi en ɓe potata duuɓi. Sandoode yardude. Yonki en français esprit. Yonki in English spirit. Ko nufirte be yonki haa ɗo ɗum Jibril. Faandaare goonga tabitka. Mbaggini reentini kandini ngaɗi arti ko huwino haa duniya.